ko ganndal. Sa nanii ganndal, ko janngaangal e ɗemngal muynaangal. Ganndal janngaangal e haala janane ekkitaaka, ko kaɗa, huunde ngal nafataa. No wayi wa donngal falima ronndaangal e ɓaawo salaala, hino barmina sala kala ronndiiɗo ngal. Muynugol e haala, jannee e haala goo, no wayi wa ƴawgol mema cippoo bugoo. No wayi wa dannaajo mo laɓi mum metti, o fellay jawkun kun maaya kun jiiba, hara himo jinda ɗaɓɓa ka o laggoo. O sakkitora hootugol ka oɗo hara hay e huunde alaa ka bonfo makko. A janngataa e haala goɗɗo haa anndaa ko o anndi fow. Porto janngi e haala maɓɓe haa ɓe moƴƴinii ala kuren hino wiira ka dow, ka ɓantal hiɓe hikki yeeso, hiɓe dogira wa ngayu. Enen ɓale en hawkii ɗemɗe men, en janngii e ɗemɗe janane haa en njofiɗi en ɓurii fow, ka ɓantal ɗen hikkii ɓaawo, hiɗen ñeegira wa keku. Jannga duuɓi 10, hara senndindiraa ciddal e masal. Kaydi on hino jogii donngal, kono seedataa e baasal. Hay e huunde moƴƴintaa, hay ko fotata e meselal. Hannde hay boobo muynoowo nanay no wiya, "L'alphabet français comprend 26 lettres qui sont A, B, C, D." A nanay pullo heɓaaɗo Conakry no wiya, "Je suis peul, mais je ne parle pas bien le pulaar. Ben, vous savez, ma langue est compliquée." A nanay pullo heɓaaɗo ka jananiri no wiya, "I am a Fulani, but I have never been in Fuuta Jalon. I know London and Paris. I can't speak my language, but I speak French, English, and Spanish." Musidɗo sonji tan, min sa yewtay lan, yewtan e haala ka muynuɗaa kan. A heɓaama ko a pullo, a janngataa haa wona a porto. Hiɗa haala harto, waɗu doy, ganndal ma no wayi wa leggal mango, alaa ɓokko wata manto. Gasi mi jaɓi, naa ɗa janngi, yeeto nan, ko honɗum woni f de x e pulaar? Fraction, fonction, cosinus e sinus, ko honno ɗum firi? Naa ko a pullo, yeeto nan, ko alkule jelu woni e winndere adlam? Awa jento lan mi jannama binndi haala ma. A da la ma, ba sa pa ba, ra e fa i, o da ja wa, na da ya u, ja ca ha da, ga ɲa ta ŋa, da ba ja da. Ko enen yo fulɓe, kori e woni ɗayɓe. Hannde hiɗen towni ronndi ko sonjata en, hiɗen cippini yaabi fofi fii kon ko wallata en. Haala pulaar e laɓeede mum, en mantori o français e anglais. Duɗal soro anngal Fuuta ko e ley ley mum nehum. Kono mi wondi, hiɓe janngi ɓuri Mahatma Gandhi. Taariika Fuuta e laɓeede mum. Karamoko Alfa Ibrahima Sambe Goo, Ceerno Suleyman Baal, Ceerno Aliou Ndama, Sayku Saadu mo Dalen, Jallo Yaasin, Ceerno Aliou Buuba Ndiya e wowɓe wano non. E yejjiti fii maɓɓe ɓe fop. Kono non, hiɗen jannga fota fii Pythagore e Aristote. No woniri non, ngaara hum mari jaawa sañataa lefol. Kaalisi tun soodataa ɓuttu leñol. Tuggorɗo kewal, ta yejjitu tuggorɗo kuɗol. Wata yejjitu ka deftere oogirde malal hiɗen wi'a, yoga fulɓe no tunda ko jannginira arabiya ɓe.